ko ɗum addanno waaju o mantude nelaaɗo yimi ɗum comme no mbiten ni ñama kala ni o wiyete ko Ka'b bun Malik nelaaɗo ɓoori jallaabu mbo ɓoornino o rokkimo ɗum waɗi yimre nde wiyete ko burdatul madihi burda woni jallaabu kanko wino lamma da allahu da'ina li da'atihi bi akramir rusli kunna akramal umami o ay noddunoɗo windere nde no ganduɗa kañum ɓuri annabaɓe ɓe fof ha heeɓi ɗo inenne Allah waɗi men leñol makko nde wonno kanko ɓuri windere nde fof wadde inen kala leñol ngol Allah tagno ko inen ɓuri wadde jettiren ɗum Allah o are asman jeeɗi ɓiƴi ana Ibrahima yimɓe joni noon ɓinguelam no mbatta sa yeehi tinno e yimɓe maɓe yoɓe teddinto zicru woni waɗgol subhanallahi walhamdulillahi woni wirdu mo mbatten o wadde kala joginoɗo kursu no wirde yo jaggu hen duuɗi mum sappo ko zicru woni hen noon annabi Ibrahima wi o wi aljanna ko qi an woni hen ko karaje ne keewi hen kono sa yiiɗi aljanna o yonne waɗe immeuble waɗe photo e waɗe fof waɗe leɗɗe ɗesnoje teddin zicru subhanallahi walhamdulillahi walillahi alhamdu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim o teddina ɗum keɓa cuɗade saabu sa mahi galle ha yooɗi a waɗi installé courant kala ko mbaɗɗa jiɗɗa ko wadde e salon mbaɗa photo yaji mbaɗa télé kala kina yooɗa mbaɗa hen ko ɗum ɓuuri yodde o ko ɗum yonnata aljanna moon jangga wadde teddinen zicru no moƴƴi ha kala biɗo mo ɗum moƴƴani wona gonga funtima haalnima ko wona gonga wadde gandal mo moƴƴiyani kono wirdu kani moƴƴi en pamirini o min jetti ha nokku ɗo ganduɗa hendu ala ɗon neɗɗo ala ɗon jinne ala ɗon malayka ala ɗon jibril heeɓiɗa dari ne wayni comme ne sifa lekki mawki ni way kini sifa jaaɓi ni ha koko noon jaaɓi ki ala guiye ndeke noon ko ɗon woni sidratul muntaha o wi ɗo woni jaaɓi ha tirde ne mbiten ni o waɗɗani ɗon nokku waɗi aljanna jogiiɗo daraja wiyete ko jannatul ma'wa woni anduɓe wiɓe ko ɗon adama e hawwa gonno o wi joni noon ko honno mbatten ko ɗo gaccatami o wi aha ko Allah wiimi ni ko ɓammi ko wiidema ko Allah wi fof mi feera yiide Allah de ay ɗo darimi ɗo ko ɗo darto mi hoyno dow Allah hollami ne winda e alluwal bitengal lawhul mahfuz ne winda hen qur'ana mi janga mi huño mi ara mi jippinanma ko ɗo kaɗanmi wama minna illa lahu maqamun ma'lum goto amen fof no jogui martabu walla place ɗo foti hadde mi suusa pusde ɗo 1 métre honno mbaɗanmi ko an andi ko malaikaji goɗɗi gari nayimo ɗon haala ko woto juddi ko noon ɓe ndewodiri seeɗa mo nawe ha o jippina ko wayne manam essencerie ni ko wayne raf ni nayimo ko yetti o wi mi ari mi naati ko nokku wayne suudu ni mbeɗa yaɓɓa koyɗe am ne naata e ko wayne sifa moketaji ni kono haala haydara mi yiyata sabu hay guitam ɗe jiitande wonno annore hadratul qudsi o no ɓuuri jogade doole e yitere neɗɗo ndeke yitere neɗɗo yerke annore sa naate suudu niɓɓude jamma lampa ala wontake e membade a yiyata wadde kadi annore nde kalno ɓurduma doole a nattata yiide ɗum waɗi neɗɗo wawa yiide malayka e tagore mum nde Allah tagui ɗum nde nde wonno malayka tagake e annore malayka nde ne ɓuuri guitima doole so feeñinima guitima ɗe gummata a yiyata garimi ha jettimi mi anda no salminirte sabu Allah kam hay goto wiyata ɗum assalamu aleyka sabu salamu aleyka firti ko ñaganade neɗɗo yo jaam e kisal wone ma Allah noon kañum jeeyi jaam adan islam ari nde hade islam arde yimɓe ɓe calminano ko im sabahan im masa'an walla masa'ul khayri ha islam ari nelaɗo wi gacce wiide ni joni ɗum ko salminaga jahilu joni ko ni mbatton kala neɗɗo garɗo e neɗɗo goɗɗo no salmina wi ɗum assalamu aleyka walla assalamu aleykum ñagonoɗama mbiya yo jaame kisal wone dow ma kankinni o ruttuma kisal ngal ñaguiɗa ngal Allah kadi yo wonte dow ma ko ɗum ɓuuri wiide nde mbiyaten tan on kiire jaam waɗa ko way noon et cetera won hen mbatti wiide assalamu alallahi nelaɗo wi ala woto mbiye assalamu alallahi fa inna allaha huwa salamu Allah wiyete salam sabu sa daari gano wino law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khasi'an mutasaddian min khasiyati llahi wa tilka al amsalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun huwa allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahadati huwa ar-rahmanur rahim huwa allahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamu ay salamu ari al-mu'minu al-muhayminu al-azizul jabbarul mutakabbiru subhanallahi amma yushrikuna huwa allahu al-khaliqu al-bari'u al-musawwiru lahu al-asma'u al-husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi ndeke noon Allah kañum woni salam wadde hoto mbiye assalamu alallahi nelaɗo andano salminirta Allah par ce que ɗo naati ɗo kam ne nande sifa suudu kono haydara yiyata nanmi sama ko wayne koyɗe neɗɗo ne yahani
nandimi e yaadu sama sama koyɗe Bilali ibnu Rabahin mbimi ɗum de ne hawni o martabu no wayi jogade doole ni hande Bilali ibnu Rabah adimomi ɗo o nanmi haatiful haqqi sawtu wi ala ɗo ɗo gonɗa ɗo Bilali ibnu Rabah arta ɗo goɗɗo baaɗo noon arta ɗo gila tagore nde taga ha heeɓi ɗo ala fof garɗo ko an tan Allah rokki o daraja ndeke noon ɗum woni ko ɓurani wino ko tilka rusulu faddalna ba'duhum ala ba'din wa minhum man kallama Allahu wa rafa'a ba'duhum ndeke noon yimɓe ɓe potani martabuji ɗi potani ko Allah rokkata ɓurodiri yimɓe ɓe comme ne peɗeli juuɗe ɓurodiri ni qul innal fadala noon ɓural wi ɓural ke juuɗe Allah woni yu'tihi man yasha'u Allah rokkata mo yiɗi manam sawto heɓiti wima sa yi mbalmi ɗo comme ne sifa koyɗe Bilali ibnu Rabahin on ne jeeya e sehilaɓe ma ɓurɓe manam ɓattadema hande tagimi malayka nandidini ɗum e sifa yaadu koyɗe makka beele o yewtuma kono wona haydara o arta ɗo Bilal ibnu Rabahi ne jeeya e noddinannoɓe nelaɗo ɓe yimɓe fof ɓe gandi ɗum e goɗɗo no wiye Saad e goɗɗo no wiye Saïd e goɗɗo no wiye Zayyad haɓe goni joyoɓe ɓe goni noddino ɗum ɓe ɓuuri andir tan mata ko Bilal kono koɓe joyoɓe gonno kadi yimɓe fof mbima manam Bilal de ko maccuɗo nelaɗo Bilal wona maccuɗo nelaɗo de nelaɗo kam wonno jaɓano bomo yiiɗa hay goto halfani hay goto ko woni ko waaji goto no wiye Umayyata bun Khalaf ibnu Abdi Samsi ibnu Abdi Manaf on halfunomo ñande fof no lorlama no leptamba nawamba caggal makka ɓoramba ha laaɓa ɗum hayso koy kono di commandement walla film uji ɓe kolliman mbadi noon façon fof lepte waɗamba wiyaba sana a yennu Mouhammadou sa ƴettima nelaɗo ñalawma goto mi accuma o ko wona ko ɗum de wattinto e aduna hami maaya noon mi yennata nelaɗo te mi yaltata e diine makko saɗa waɗa mi mbarami saɗa acca mi gaccami ñande fof ko ahadun ahad e kankino dañde ndeke noon kankini hono makko e jogade ɓernde tinde ala o jiidani e waaji men goɗɗo no wiye Ammara bun Yasir mo ɓurani wino ga on ñalawma goto hefata ɗe tawi no jooɗi mbima an ko honɗum haɗma yeddude Mouhammadou o ala ni wona wadde tan waaji goto fellimba helle hakkille o rewi ɗon tan o sortini ɓe gayni golle eyi ya a jarama ɗum tan min jinno oto yette nelaɗo horfini o woyi bojji kiis nelaɗo wi ko honɗum waɗi o wi wonde min de mi dañi ga bone mi acci ga e caggalam bone mawɗe o wi bone mbaɗen holɗen o wi hefraɓe de waaji goto fiimi hella musgu wiyami yennuma jennumami wode sahabaɓe mbi an kam a perdi a dañi bone yennude nelaɗo hay sari wi ko woman sabba rasulallahi kala jennuɗo nelaɗo ƴetti ɗum on jaɓantaki tuba boy ko yo ware en dañino nden waaji goto ne wiye Salman Rusdi hedde 89 ɗum ciftirino waye banno gueɗe banɗe ɗum kadi ko banggue joña o wiya Ammara holno tawruɗa ɓernde ma nde sagana nde mbima nde ya ƴettomi ƴettiɗami holno jiiruɗa nder ɓernde ma nde o wi sana mutma innun bil imani haɗani fof de ko nden ɓerdam nde ɓuuri heɓindade ɓuuri tidde e nder iman o Allah jippini Qur'an o wi wonde neɗɗo fof kala ko mbawɗa wadde aɗa nanguire ɗum so wona taw ka forsaɗo noon nelaɗo wi sa forsama hunde a waɗi ɗum a nanguirtake ɗum walla yejjiti walla gueɗe mbaɗe noon ɗum waɗi Qur'an wi illa man ukriha so wona sifo o forsaɗo te wa qalbuhu mutma'innun bil imani ɓernde nde ne heɓini ne deeƴi ella ala kono garawol ɓe goniri noon o dañi sens ndeke noon iman mi arta tan caggal seeɗa e gaynande o no jogii daraja e neɗɗo nde wonno iman natata ke nder ɓernde dental yimɓe peerino arde tawi nelaɗo Madina keɓe eggo hoɗiyankoɓe ɓe gonno yimɓe dowri ɓe ɗum al arabu kalnda arabi al arabu ko yimɓe arabeɓe arabiyun ko neɗɗo arab manam arabiyanke mbiyen ni ko pulla a arabiyun noon ko neɗɗo dowri manam eggo hoɗiyanke ɓe mbiyete al arabu ɓeɓe ɓurani sifino wi ay ɓeɓe jiiɗa al arabu asaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru ala an la ya'lamu hududa ma anza ay ɓeɓe jiiɗa kamɓe ɓuri sattude kefragal e naafiqa no wonno ɓurano sino jippo ɓe tinta kamɓe ɓe goni ko ladde makka hay goto ɓe gondani ɓurani jippoto ko ga e makka walla Madina kamɓe hunde wawi jippade hitande ɓe nanani téléphone ala radio ala haydara ala kamɓe garnoɓe mbaɗi dental ɓe naati galle nelaɗo ɓe mbi minen de addi amen ko min gonɗini Allah qalatil arabu amanna minen de min gonɗini Allah Allah wi ala on gonɗinani de onon ko kalton ko ɗo e ko wone ɓerɗe mon ɗe jirande wonno Allah ka alimun bi zati suduri kala ko wone ɓernde ma Allah ne andi kala ko miijiɗa sa ummima ɗo joni jogori yaade naggam minen min ganda kono Allah ne andi ɗum ɓooyi ɗum waɗi mbiide fa'lam anna allaha yahulu bayna al mar'i wa qalbihi hakkunde ma e miiji mata ko Allah andi ɗum ɓooyi Allah wi ullam tu'minu walakin qulu aslamna min jaɓi Allah walamma yadkhulil imana fi qulubihim iman nata e ɓerɗe maɓɓe nek noon nela yettima e hadratul qudsi anda no salminirte ɓawa hay goto so wiide Allah assalamu aleykum ko kisal wonema Allah kam kañum jeeyi kisal inna allah huwa salam
o nanmi konngol wiimi attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi aɗɗeyibatu assalawatu lillahi assalamu aleyka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa baraka konngol ngol deƴƴi deftumi heen heyma ɗum woni manam tahiyatu denndangal salminaga ɓurgo senade e laabde fof ko Allah woodani denndangal kadi geɗe goɗɗe laaɓɗe ko faate diine e dewe Allah fof ko Allah jeyi wadde yo kisal wone ma ayyuhan nabiyu e heyma annabijo assalamu aleyka yo kisal wone ma wa rahmatullahi wonda yurmede Allah wa barakatuhu wonda e barke ɗe min kayɗ ɗon kankinni saabu yiɗande leñol makko ngol no wonno nelaɗo kala nde mema yeƴetoke leñol ngol ummati o jangga yawmal qiyamati annabi fof nde yimɓe ummitina goto fof ne wima hooram nafsi min de ko hooram woƴimi so wona nelaɗo o goto kañum tan wiyata ma ummati leñol am kala ndo mema o yeƴetoke leñol ngol nelaɗo kañum o dañi on martaba o wi min nde ɗo yurmede e oɗo jam e ngal kisal ngal ñaganiɗami min Allah an Allah subhanahu wa ta'ala minne assalamu aleyna yo kisal wone am minen leñol am o wi ndo winde tan salamu aleyna iblis no ɗani no girñiti jooɗi wimi malama ndek noon salamu aleyna kisal hay min memin naati nder mbeɗen nder magi sibir o ittitini haala ka o wi wa ala ibadillahi salihina yo wone jiyaɓe Allah manam moƴƴuɓe ɓe o yalti ɓaw kanko moƴƴani kanko o wiyete ko mal un kuɗaɗo ni o yaltiri kono sikkino o naatino ha ari nde ko yalti o mi ari mi jooɗi mi horfinima comme nde jonɗe almudo jooɗirto e yeeso ceerno ni waykini sifo hattan comme ne mbiten ni jungo ni fawe keeci am ki kam keeci ki ɓandum ɗo fof ɓuuɓi e leko ko woni comme ne marmballe gonen comme ne moyolle ni fa barrada kabadi manam heñaram nde fof ɓuuɓi wa awrasani ilmal awwalina wal akhirina min ladun adama ila qiyami saa o andinimi gandal kala ko Allah tagno guila e adama ha ñande dargal daro fof o andinimi kono noon mi yamirama yama suuɗ saha mo feññini hen seeɗa mo rutto caggal exemple ɗo jooɗino Madina sahabaɓe fof ne taari noon kala ko jooɗi ko waaju e haalande yimɓe ko nafata ɗumen o wi onon ɓeɗo jooɗiɓe est ce que oɗon gandi ɓurɗo malki seede eɓe Allah tagno adan ha heeɓi ɗi keɓɗen ɗo ha dargal daro eɓe mbi Allahu rasuluhu alam ne wonno so wonde maɓɓe hay so namnimo hunde goto maɓɓe hay sene andi witane andi madame sa wonde neɗɗo mo ganduɗa aɗa yakori wonko seeɓima e gandal seeɗa so namnima poɗɗa hay saɗa andi poɗɗa ka anda saabu gandal haaɗi kay mbeɗa andi mbeɗa wiya an kam mbeɗa andi kay ha mbeɗa andi gasi kay andi kay gasi kono sa wiya anda o wina gaso haalanma hawra ene gandirɗani ɓeydoɗa jogade haqiqa walla ko ganduɗa ko o haalanma wooda ko ɓeydanma hen kadi mbatta ko joguinɗa ko eyyi e mbi Allahu rasuluhu alam ko Allah nelaɗo andi ɓen gandi o wi ɓuuri malki seede adinoɓe fof ko waaji goto no wiye Abdourahmani ibnu Maljamin e mbi on comme hono woni o wi ko on jogori waroyde imamu Aliyu o Ali no jooɗe yeeso makko o jorɓi Aliyu ni on ɓuuri wonde malki saade adinoɓe sakkitiɓe kay adinoɓe ko ɓuddar jaafa ɗon sakkitiɓe gadinoɗo ko ɓuddar bun salif barnoɗo ngeloba salih ɓay en jangi to e naaɓe tallahi wo suɓiyaha sakkitiɗo o woni manam Abdourahmane bun Maljam ñande nelaɗo haali ɗum nde wiide jogorɗo waroyde imami Ali o e ñande imami Ali o warande leydi Kuufa e nder leydi Irak na hawre lewru kor balɗe 17 hawri e comme ne data wolde badirndi ɗo aldino omo julna yimɓe ɓe o ƴuri o tukki waaji goto ari somde yimɓe ɓe no jogii laɓi mum juulayi acci ho ƴuri yuɓimo ɗo e kullugal ɓernde wiya Abdourahmane bun Maljam wonno ko hunde haaldanode ɓe joguino woɓɓe mbiyete ko hawari ɓe cuɓi ko yimɓe tata ɓe cuɓi ko Abdourahmane bun Maljam ɓe cuɓi goɗɗo ne wiye Bourak ibnu Yazid eɓe cuɓi goɗɗo ne wiye Amru haɓe goni tata kanko bun Maljam o waroyo Aliyu Amru o waroyo waaji goto ne wiye manam Amru ibnul As nan usɗan ɗin leydi Misr al Arabi o goɗɗo o waroyo manam oya Muawiya ibnu Abi Sufyan gonnoɗo Damas o Damas woni capital Syrie hannde en jii Syrie leydi ndi deeƴani ɓen tata en mbisa ɓe mbarama hankkadi en malama diina ka haaɗi ɗo jaaɗo waroyɗo Aliyu kam wari Aliyu o yiwi ɗum laaɓi o yimo dow ko o jagga tinno o wiyamo ware Aliyu wi ala wona noon ɓura an wi ka aljuruhu qisasun sa yowi neɗɗo ko ya yofte sa yowi neɗɗo laaɓi anne ko ya yowi laaɓi kono kadi sari wi hayso neɗɗo o yofte ko ma juwaɗo sella o wata manam o yoftede ho gayna mo juunoɗa o maaya te woni ko an warimo on kanko o daɗi wawata wonde firtiki so tawi o wiwima o gayni haade makko yoftede ko ma cella
pour so maayi ande mbaɗeɗa eyyi aɗi noon wi so joni noon mbatten gaccemo to ware so tawi wo in aish tawi mi wuuri al amru ilayya hankadi habaro ko min jogi ɓaw ko min yuwa so mbeɗa yefto mi yefto so mbeɗa yaafo mi yaafo wa in amut so tawi mi maayi e yuwande nde wal amru ilaykum hankadi yamirore nde arte juuɗe mon kono noon so tawi felliti oɗon jofto fa darbatun bi darbatin fiyande hella tan yoftote laaɓi ko laaɓi sawru ko sawru hoto ɓurtinede sari wiyani noon kono uyma wa an taafu so tawi boom on jaafimomo hay so mi maayi aqrabu lit taqwa ɗum ɓuuri ɓattade kudol Allah wadde noon waɗede hunde tooñede yaafo ko hunde wonde martabu mawɗo noon nelaɗo wino daraja mum e aljanna ko dow gonɗe duttinɗen de nelaɗo wi mi horfinimi mi jooɗima comme ne sifa almudo jooɗirto e yeeso ceerno ko wayni jungo kam fawame dow keesi ɓuuɓi mi nani konngol wi kam hus laabi tati comme ne para walla ko way noon walla ceen laabi tati jaggu moƴ hus aswi jaggu yaafuy am e sabri muñal am e diine am min mbayndiri ɗon jippimi hono hojom garmi annabi Moussa nde wonno no mbaynomi annabi Moussa nane woyi bojji musɗi waɗi ɗum o namna malaikaji namni ko holɗum wayata oy goyammi ko oɗo cukalel tokset amen goɗɗidiri zamanu sabu hakkunde deftere Moussa nde tan tawrete Moussa o e qur'ana Muhammad o ko duuɓi ujunnaji 3 e duuɓi 20 hande o ari o wirtimamami ɗo o yiide Allah o heeɓi ko heɓanno min mi feerino darade Sinai e nder leydi Misra al Arabia jinmi yiide Allah nde wonno Moussa wiyete ko kalimullahi kaldiɗo Allah e hankkadi ha ɓooyi o wayno o wowidiri Allah ni e misal ho watti comme ne sifo yanedirde Allah ko noon ɗesiwade ɗum waɗi mbino wiide arini anzur ilayka mi yinno tan darde jimme ma o ñande fof ɗo haalde am mbeɗa nana kono mi yiitama Allah wi mba lantarani a yiyata kam wawata wonde Allah wi ko la yudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absar Allah yirata ko noon de Allah sayni yiyo so tawi no wawi wonde tawi ɗum ɗon no waɗi possibilité yiyeede so tawi yimɓe ɓe Allah walli ɗumen manam hasbore hasbama yimɓe ɓe tacci siraɗi naati aljanna ko nden Allah yiyete o wi ko wujuhun yawma idin nadiratun ila rabbiha nadiratun fon kuccide Allah ndar ndeke noon Allah yir ɗum no waɗi taw no waɗi daawal manggal no heddi ko noon tinna tan e golle moƴƴe mbaɗa Allah walla men tawoyɗen e nder ɓen o wi oɗo wirtimamami ɗo min mi ɗaɓɓino yiide Allah ga e leydi laataki o wirtimamami ɗo yeehi yiide Allah arti o wi annabi Moussa wi nelaɗo o honɗum Allah rokkuma o wi mi dañide mi rokkama manam julɗele woni diini islam maktuji manam darɗe 50 a heeɓi haaji wawata wonde minen guile tanam Ibrahima ha heeɓi min ko darɗe ɗiɗi sa fini subaka julta ala julde taga manam tusubar joɗɗa ha nangue heddo seeɗa ne muto juula darɗe ɗiɗi a gayni ala julde jamma kadi ko ma jang kono hay ɗum ko kar han wonno ñande fof ko juule payega kuccega kamɓe ɓe jaadama ha Allah ɗoofi haare jimne mabɓe wi son juulani tan liɓa e men haare nde force joni nden diine ka yehini ha woni force alay saga mbaɗa leggal e hinare joni ɗum ala saɗa wela juula saɗa wela koora sa mettama joɗɗa ala force la ikraha fi dini qatta bayna rusdi min al ghayy wa man yu'minu billahi comme noon hankadi diine ka natti wonde obligatoire man sha'a fal yumin wa man sha'a fal yakfur sa welama gonɗina sa mettama joɗɗa kala ko golluɗa hen ko hoore ma mbaɗanɗa jangge yawmal qiyamati wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu kala ko gardinanɗa hoore ma jangge e moƴƴere ma taw Allah ɓuuri moƴƴude yomma wadde noon diine ka joni wona force Moussa yiki dañƴa ko heewi waɗa feere duttoɗa ustanma woni hen konngol wi o rutto ho yetto kadi o wiya a ustanama konngol wi kala nde o hoyni Allah wimami itti 5 ne ustira 5 ha heddi 5 fo Moussa wimba heewi o wi Allah hankadi kam mi hersi mi ñaaguima joomam tan ñande fof ɗo ñaago neɗɗo rokkam no rokkuma kadi so ɓooyi hay an hankadi ma joga gacce seeɗa joni kam mi wakkil tan wonda e ballal Allah mi heddireɓe manam waktuji 5 ɗi ko darɗe 17 sa fini subaka juula darɗe 1 tawi ko farillaki tusubaɗo juula darɗe 4 takkusan juula darɗe 4 futuru juula darɗe 3 geeƴe juula 4 ɗeɗo 17 tawi tan a tinnima
a jogiimi heen haa tiiɗi juuɗe ma sappo hay sa waddani heen geɗe goɗɗe sa maayi ko aljanna paaɗa ɗum woni farillo noon nelaaɗo wiye hadis qudsi o wi Allah ɓuri yidde fof kala ko mbaɗɗa sa waɗi ko yamirma ko ɗum ɓuri ɗe sappo e jeeɗiɗi kam ko farilla 50 fof ustaama ndeke noon fonno wonde ko sa fini subaka njuula darɗe sappo tuusubaaro njuula sappo takkusaan njuula sappo futuru njuula sappo geeƴo njuula sappo wona 50 sappo ne heewi yimɓe ɓe ngala jot ko dawoɓe sa fini ne keñi haajuji ɗi ne keewi sa wiyama ya sarwi ɗo njuula darɗe sappo ɗum ƴettata ɗum waɗata diire no feewi darɗi tan poɗɗa julde jawnoɗa taf mu jeex ceerta heen ha ɓuri foftinde kono sappo ne heewi ha usta e nder sappo ɗeɗo ustaɗe o wi sa welama aɗa wawi wadde naafilaji njuula darɗe 50 ɗe Allah rokkunoɗe e nelaɗe e nder ñalawma o gila subaka ha hiira taw tampere ala o holno juldata ɗum o wi hen waktuji 3 waktu fo joni juulete ko darɗe 4 hen 3 tuusu barka 4 juulete takkusan ko 4 geeƴe ko 4 o wi waktu juule ɗiɗi o 3 o wi julteɗe 4 hen waktu fo usta darɗe 6 sappo wonno 6 usta heddi 4 o ga juuleteɗe darɗe 2 on ustana darɗe 7 woni subaka ɗi tan juulte o ga juuleteɗe darɗe 3 ustana darɗe 7 o sa fini ko ni mbatta pour mbawa julde waktu darɗe 50 ɗe e nder ñalawma goto taw bonnananima haajuji ma hade ma juul tusbar te hanka tan heddima seeɗa ɗo e 10 minutes walla 5 minutes aɗa juula tusbar yoni ɓaw en dokki inen ɗo ko 2h15 e misal walla heure fof kam dokkaɗa ko noon qur'ana wi ko inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqudan julde koko waɗa waktu mo ganduɗa no jogiiɗo fuɗɗi wona ya jooɗo ha mi tan mbiya fadmi ummomi juul tusbar lawol goto ala wona noon ne newnana ɗum kono ko jahowo men garoy hen yeeso Allah newni o hade ma juulde tusbar on heddi seeɗa juula darɗe 4 naafila kono kala daɗa juula naafila a reggindirta 4 ɗe fof ko par ɗiɗɗi mbatta a juulat 2 jooɗoɗa mbaɗa tahiya calmina ummoɗa kadi kabbira juula 2 calmina woni 4 hawra e waktu farillo yoni juula tusbar ɗum kam koko reggindirte taƴindirta ko ha 4 ɗe timmo a dañi kam a ardini darɗe 4 naafila